عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe en garti kadi e jokkude golle meɗen jahannoɗe. Nde wonno mi wino on komi neɗɗo goto gollodirowo e moɗon, kadi ɓeɗo ñaagui ko yidde janngude pular no ballirte ha mbatta yiide bindol, mbatta windude bindol. ɓe hen kadi ñaagui yo balle ha mbatta yiide bindol alqur'ana e bindol arab, holno jangguirte to limto mum e to hijjo muɗum. ɗum noon so wiyama yo jangguin tan lawol gotu ñalawma goto teddat. ɗum saabi waɗirandani nde yontere sen jangguini hen pular wonde nde jangguine hen alakula Qur'an arab ɗe foof tan koye jangde jeeya. joni so jangguinama gaynama noon nawete ko YouTube to, beele wawa moftede toon an garɗo o tawa ɗum toon naftorɗa ɗum toon. mbatta tan ko dental mbaɗa diine pooɗa di o dental mbaɗa diine on saaha jiyangal, mbaɗa abonné e nder maggal, kala ko golla e nder maggal tawma toon naftorɗa ɗum. nde noon alhamdulillahi rabbil alamina en puɗɗinoma wadde bindanɗe seeɗa. joni heddi ko garen jokkanen kadi janggo e pular ɓe, tawde ndeɗo yontere en jangguini hen jangoɓe arab ɓe. ndeɗo yontere janggaten ballodirten hen ko jangoɓe pular ɓe kadi jokkane gollal. yo Allah hokku en noon nandirde e famodirde hen. ƴette kuuɗi mon e carnet mon garon mbañotoɗon janggon ɗigga, kala kono ganda hen namdoɗon kalanɗon. yo Allah wallu, yo Allah ren, yo Allah gondiɗo. bisimillah, natiren golle men joni joni inchallahu taala. ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kolo Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina, wassalam.